bandiraaɓe hettiyankoɓe, mi addani mon kiɓaru belɗo, saabu bey even ari daranade mon e kala ko cohluɗon. Mbimi so tawi ka dañɗo kew ko fate inde walla kumal e kala ko cohluɗa e ko fate bâche, tente, saisie, sonorisation, écran géa, directeur mo ganduɗa so ari ma defon mon defu belgu laamgu, wadde nodde joni bey even e kala ko fate e photographe, caméraman, ɗum kadi bey even ma walla ɗum. Saabu bey even addinen ko matériel kesi, décoration ji joɗɗi ɗi ganduɗa ala to jeeton ɗum sona to bey even. Caggal ɗum ɗon noon, kamɓe ɓe bey even ko sukaɓe dariɓe tinniɓe wawɓe koɓe mbatta ko, saabu daranade mon ha kewuji mon ha fewa. No cohlirɗon ni ko noon ɓe mbaɗirta ɗum, so Allah jaaɓi. Wadde ko paɗa toon nodde joni bey even to 77 299 30 99, walla ɗo 76 739 08 09. Bey even ari gam daranade e kewuji mon ha no fewiri, ha no moƴƴiri, ha no yoɗiɗi. Wadde bey even kamɓe tan ɓuri. Ɓe mbiyde so koyngal leelaani hoto hunu ko leer, mbiɗa sikki tan aɗa foti anndude ko addimi ɗo heen hannde. Ko addimi ɗo ko noon ko huunde tiiɗndemi, sabu mbiɗa anndi so mi jooɗinooma to galle to mi noddiima a arat. Kono nde tawnoo huunde nde ene tiiɗimi, mbimi yo mi aran hooram haa ɗo, mi yaɓɓa koyngal mi ara haa ɗo mi haalda e ma. Sabu aɗa anndi miin alaa ko dañmi so wonaa onon, alaa ko dañmi so wonaa bamma, alaa ko dañmi so wonaa onon. Eyi abou am noon so wi ene yinma ndaw ko haani, ndaw ko haani, ndaw ko foti. Jogimi heen noon ko weltaare, machallah weltaare no feewi no feewi no feewi no feewi. Sabu mbiɗa anndi so a ari ɗo gallam ɗo ma gonɗam momta, eyi ma gonɗam momta. Kala ko mettunoomi ma welam, ɗum tan addimi ɗo hannde. Jooni noon jinmi ko tan ko min mbaɗen feere, huunde nde ɓenninee ngara kurtuɗa.
Hey Google, ajaram Allah jaram. Min kay dum non. Hay sinna yabbanu koy de ma garda haado. Sa nuddinum min ma mod déplacement armi norma. Na armi tawma mi norma. Sab dum non ko hunde mo jere. Kol do kan to nawdon kan ko don pan. Sab an ka jinnaade. Meden tiagal Allah, meden tiagal ma kol hen ko mbaddo. Ko hen keddi. Sabu min ka jinnaada. Jinnaado ma jewraado bon en nanuma do. wallahi mbere welti hen ha ko don way haade kalto nan da ham don nan hande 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 sayida mi wale gallo mi walta mi aran mi hurtiyo wallahi mi andono so mi ari do hen ko do ni tan wawata wadde so mi jibinma kadi mi de andino baada mi dandi ka biddo moj biddo de hido biddo kadi ka do yamirore mi andono so mi ari do hen mbelam tan gittan mi do hen mi weltima I'm going to go to the house. So doy galle he ko min e dikoy suka be gondo min ko mi jom suuduma mali ko mi goggo makko kadi ko jidden mi horam ko tan ko dum woni ko jidden mum e ngedo yangi makko ala foko mi halan pour ya jab mi halirani yo bon kalen ko yo mojje makko sab ko jiyen momi jimi hen ko mojje makko mi yani ko bone makko kono mi yi gila yimbe puddi e galdo dewgal kambe fof ko be jogni be mi woni dikko woni mali woni o gardo do woni ummu alay mabbe kalando kam alay mabbe gardo yettini kam hay goto e mabbe te min koy galle he jiyani o do hew makko ala fof mo arta e galdo dewgal ko rejam ne ngara kureji mane ngara kureji ma konko dikko ne ngara wobbe kadi be jiya hay men kadi ne ngar tawte en so be jikam buri jogi hen fandare wonde walla goddum ma wor ko be bi kam ma worno be kaldire yam taw mi yarani non taw kambe joni kam hen gele dum fof woddoyde jinnomi ko jewa ko madda hen sabu ko an woni jom galle ko an je galle ma mi haldira non pour yo mettu wala ya hedde mabbe du huya yo fagn wala mbiida ko be jonnbe am ko be jonnbe se be jonnbe min mi jonnani te an kadi a jonnetaake so tay kambe mbi e jonnma min mi jonnani a wana saray galle he a fami dum non so wayini ha wayini min momi noddu dikku mo nan gonga mali no jibinir dum ni ko non jibinir da dum a fotani jonyete o kew wona kew dikku ko kewam min min jibini biyam min hokkiri biyam anani ere ni ko an watte yumma so Allah jabi jom ko an watte yumma mami yidi dikku momi noddum o ar o jodo o jodda kalden halka ne wonno gore mun fof ne jogi hen gedal ma wor gore mun fof to hetti dum yo bumnu berne bumnu berne ma dum watta muskil so Allah jabi dum watta muskil ah min de dedo yam jinnam beden dam hen tan wotma ya hedde makko ndugda e makko sab biddo ko te yejjir ko biyu kanko jibin min ko mi goggirado tan kene jogi makko tan ko fandare mo jere ngir mom pomno biyam ni
wat ma yaaton kalaaton jimmi tan ko peccaadu botiyam fuf anda feccere mum e hew e kew he ko dum tan wat ma yaaton dugtay mako wala heftay mako kewo sabu biddo kanko jibindu dugu watta hen dugu watta hen min halfima min halfim min halfi biyam galla gallam ko ndinmi e gallam ko hay goor diwata dum ko ndinmi e galla ho ko dum wonata bima mom noddum joodo njodda mun fo hebu rol mum e moji wala dum tan wonno dum tan jinno bum berde ma min be jabaaki min min ha moji hokkam hen ndiyam mier mette dewgal mami mun dewgal ko allawi mette dewgal mami mun sabu sukaba somi defi anyamata somi salmini a jabata ko mette dewgal mami mun sabu sukaba kamiya neddo hebe nde sultan dudo jido cuudi no bayni wulti e armi defti mere yamen nawon harun botte e ko won masha Allah abelti wallahi ko belti min de dum jinni ko bumnata berne ma berna bubi ha ni badda masha Allah Fewi. Fewi kay, joni kay fatam mi ara. Fat mi ara. Yay henyo non odo tar ko heedi. Mi yida o heedo. Mi ara ni min jidmi tan ko nyaama law o lelo o fofto. Ba me ngo wayn. Kay hay so yima hay so nyaama no har. Ah, min wi mani. Ko woni. Lasi an. Wadi no lasi ko. Lasi ala no dum de. O do lasi ko de kawma arti Dakar de aduna ri kam. Ma sha Allah. Uri wallahi bintam ma sha Allah hunu koyi leedi gisee leedi kunude kaaje je Allah yam weltade ni mido do fuujo gisee leedi kunude kaaje wallahi ko berti jono kedde mi mondo feccere gertogal e moddi nawmi ko gertogal feccere moddi o nyaama kango moddi kango so nyaami na mi nyaami ma sha Allah moddi jaguno moddi eh ya fat mi fimno do kalisa ala wo promi jatta to biti ko kalisman wonno to e wadde so butelaji di bodejo gotay olo goto butelaji bawdi di wala gaaji di jettemme ah paketaji di taw bumna berna makko e wadde jettu didi jettu paketaji didi bumdi dawara ala jibinda jonta wallahi min wima ni mina yaha mi salmi na jande e amin salmini mona ma sha Allah bintam gise leedi yabal ko gonga ma sha Allah mette dewgal mami mun dewgal ko allawi mette dewgal mami mun sabu sukaba somi defi anyamata somi salmini a jabata ko mette dewgal mami mun sabu sukaba gorkam no yidimi ngande dewgal wona dingel ga woni bandam ye ñal don kaw ñalle jam jam bolo he mawdum ni mawdum mawdum mba no goggo yam wadi sel salmini aram mette dewgal mami mun dewgal ko allawi mette dewgal mami mun sabu sukaba somi defi anyamata somi salmini a jabata ko mette dewgal mami mun sabu sukaba mere handa mede soyno jambo watana ngama dewgal mami da kuzi an mo ngopuda bol ton jori ono na yara cerminay mo mi salmini an onayju an accu ko batta ho aran enen yimbe men be bim paddi danger ha may yawde mabbe bonnude neddo buri yawde mabbe mojjinde neddo ya njodda mo meme sunna hay so woni 2 secondes kam njodda mo terminal termontiray mo ko sa hannen kadi or wan non
wakam bonuti net andan andam aran ko on potu rek to onda hayso ko woni bernama mimi anda kanko anda ko antani Allah ngandi ya joddo ma o moy setan dum buri yodde ay neddo hersintay mojjani ya nyaagi way sib Allah nyaagi dam mami ya sabunni ma ya I put away wool. Koko jungam go defi tan nyamata mi weltima torop hay sa wadano ni nodda kam galletan ma mer mi woto mi gari badda derangement ngadna kham botare ma sha Allah mi weltima ala mi addat sabu mi yida nyama nyamru gonde di wonani defi sabu nyimmi tan ko nyama ko defi mi jungam go te nyamel do de arande tan ala ko moji merci mi weltima ga manani ko singa sagam gara hande kirtuda ro no mi dal hande kam wa wonde mais jaggu gane journé goddo inshallah sabil Allah tan artan tan arande kadi ngimmi ko voyage te kadi tampere no wodi yo non jirmi kadi dim fofti ma sel nata e famé goddo fo mi yami jewoy ma mais mam jaggu nyalande wonde après inshallah mi min dessi no ko sagam nyal fu to ko seram gonata kala de pinda taw ko yem ko citta mi jewma andara kam min darma han Allah mo e mam farino wadane saminam gogol ko jagi anani biami wol mi weltima kadi e botare ko no biyan mami ko a haade aha don tan bawmi haade a weltinam e sa jara yeey jiddo hoyne ta e wal ko gonga mette dewgal mami mun dewgal ko Allah wi mette dewgal mami mun sabu sukabam somi defi anyamata somi salmini a jabata mette dewgal mami mun sabu sukabam bata sel bay tamper sar sel tamta bay tamper tay ma wejjam ba ma wadum sel an non aduna kam do yidi jewten sak arindo mi yewtide ciknaalma pasak mi gil ñani jolnal mami e saret gaduma ma do gindel hakilam ne ma e sabu ko njirto no me deb fof mi yidume ma sak anni anne hanne di mojiri mi yey jikna ma kedi jikko mojjo dum wadi min ni gilden hakillam nene ma biyo mardo hanne jewtiden te mbodo andin ma ka chulel me min si Allahu lam do jabi si tawi en desnduri adan ca ko mettuma yam wondi non ka suwa kam anduti kon non diwan on andimi te insha Allahu rabbi kalko jidda e aduna ka faate weltinat ko fittaama ki weltinat ko jignaama e jinnda wadde e gurdam ma fu inshallah rabbi man walla henedi mi non tawi tan ko yiddi modi yidima kam han feewi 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 pasak hande der odo saha ada hattimi daanaadi dum wadi non koy non garimdo yiddi yewtidde ma te inshallah rabbi kalko jidda wadden man wadan ma dum gannanda hore ma gijira ma do e der diwano kalka dañani e ki weltinata pitan min insha Allah min wadna mad non adno kam do idi yewtidde ma pasaka no gonda da tulni me reseti min ber wawma jogati dum non donc ber wawma jogati alle rokkim ber wawma jograti sinna sagam non jaba dewgal gal ngara ndisindiden kaumar mbahirtuma na febi timin mi wona gijji kaumar galle ina jaji har ma yato net mi midam hant mi dam janko mi dam ba janko to min ma wonta mi dam no bani ma da kam accuti ba dum ko jam
amembim de membataki insha Allah wa rabbi an mamres tem feliti res dem sa Allah lam do jebi mojima la ma andum yin badda sayi non tin taw de biida de yid dum ala problem ha bammar dum ala ha cadel ko ye minani har ma ajara sallo jabi smihi mani jodo e sudam mi wada ko bonni ko wad inshallah inshallah sayi tin no yaayam so tanyaaki ma ajara hay so mi ñaami ne yanta yam jonon ko an waawi yurma dem fi sabilillah sirelam balla kam jaba dum do ben po enen fo poften hay ane hore ma tampi ganda de mi tampi neena galu legal wa he natti bida hayla hayla ay male male non an non fami non an ko maydam jidda male an min no bamen godo wuro male gilanden hajon bede rema bede hale mi hale hami tampi wallahi min ndo hay maydam buri ngorda mo be male male mi dañi gacce aduna yalla e man hiur ma ke ma hay jam ma ke mi ngalo nen nen haru way ke acca mi way malo yam tare mi ronki ya jabanam ko jinn mi ko jun mi jabbi nanat mi jabi kon hay barma gorto gata hedo kon hay barma gorto gata hedo so togam tam hayti yaati onon ko malina selli e so yidi hay so dum so yidi barma wasa togge an kay jabanam tan jaha alhamdulillah rabbil alamin kon mi yetti allah dewgal fijirta ke jiddo hoyneta dewgal ko gonga
mami mun dewgal ko Allah wi mette dewgal mami mun sabu sukabam so mi defi a nyamata so mi salmini a jabata ko mette dewgal mami mun sabu sukabam